leñol e katante leñol wassalam jarama kawsam haalama yooni feewi kadi yimɓe fof beltima joni en ƴeewa tan faade hankadi huccude e golle ɗe totten konngol jaala leñol walla katante leñol ɗum kam hankadi no kamɓe tan kamɓe noɓe mbaɗiri fof ko kamɓe ɗiɗo tan goto e mabɓe totte konngol kamɓe puɗɗorde katante leñol jaala leñol ala fof no aɗa calmina ha pam ok ɓe tatere ɓe calmina joni e mbawi ƴeftude ko kamɓe konngol eyi en calminama yo taw ko jaam ɓolo ñalli to ñalɗon fuɗɗorade inde Allah joom yurmede hewde huttidinde ɗo aduna joom yurmede hewde hertanide julɓe to wattan meɗen laakara jeyɗo ñalngu jangga jobdi jeeyaɓe ɓen goni jeeyaɓe mo pittali mine arsugaji men goni tamande mum jiɗo waɗa ɓaɗowo laato goto mo senare wodani senare ala gaga Allah en juuli e ɓurnaɗo windere Muhammadou Rasulillahi kodɗo Ɓuraysiyankoɓe gadiɗo tagede sakkiti tellade en jetti Allah baɗowo ko wela nde wela ɗo wela ene welira te hay goto haalata takɗo yimɓeɓe jinneji ɗi leydi asman takɗo ko ina diwa e ko ina diwna en jetti jomiraɗo taganɗen ɗeɗo maaje belɗe kam e kaɗɗe sakki leydi fawi kammu waɗi windere ndeɗo hakkude ɗo en jetti on ɗon Allah en jetti jinnaɓe men ɗiɗoɓe en jetti seremɓe men e seremɓe ɓe en gardini hen ceerno men khalifa men ceerno Ahmadou Tidiane Ba yo Allah junnu balɗe mum moƴƴina battane mum bandiraɓe tawaɓe ɗoyete e ngendi France ha tengti e diwan Normandie ha tengti e ɗoyete wuuro men witego Le Havre e rewɓe e worɓe sukaɓe mawɓe wonɓe ɓe ɗoyete e nder salle o ha e ɓen ɓe ganduɗa no jinno arde dañani goto kala ɗo woni no woniri en ɓami calminali en neldi ɗum so ɗum ɗon ɓenni bandiraɓe ginol golle ngol ko ceerno Ibrahima tottata en ɗum sabu fulɓe mbi so tawi ƴoƴɓe ɗiɗo ene joddi so ƴoƴƴo hen goto ɗeeɓi haalde ƴoƴƴo keddiɗo ɗeɓat famde ceerno Ibrahima wonko abba en gardini e nder konngudi maɓɓe an noon minen min mbawa wadde hay hunde ko an rokkata ginol golle ko foti waɗede no foti waɗirede fof accama yeeso maɗa komin jinno ko min dañi woni ya ar jooɗoɗa ɗo yete kuccodira e bandiraɓe minen ko ɗum tan min jinno hayso min kalani ina wayno conférence o ko yiɗano ko hen dañama nde muusi nde nde metti nde satti nde haɓni nde geeyi ɗe tuppi ɗe e kebbe ɗe e kooce ɗe nde woni nde bolol ngol minen min tawa koko ɓeeɗo gonno ɓe bindi ɓe cifti ɓe ndaari ɓe bitti ɓe jimi ɓe kaɓama hen ɓe dugdama hen te fof ala ko wonno dalilu o walla sababuji ɗi so wonano yo leñol ngol daro Allah rokkiɓe koɓe jinno heddike beele minen ma Allah rokkamen komin jiiɗi kamɓe ɓe jinno ko somin gari wooda komin tawi ha tengte pinal ngal e ɗemgal ngal ɗum Allah rokki amen ɗum saabu komin ji aduna ɓooyani wadde kamɓe ko maɓɓe ko timmi minen ko amen ko beelama timmoy Allahu alamu ko Allah tan andi wadde somin joddimo e maɓɓe min kollitat renno ngo e yeeso maɓɓe hay hunde min gonani hay hunde min pirtani hay hunde min mbawani neɗɗo ko kormiɗamo foof so yi ceerno makko hurum o gasi e hormo o gasi minen ko o woni ceerno amen walla min ko o woni ceerno am ceerno Ibrahima kalifma Allah renno ngo nini aɗani no mbiɗa ko no woni no mbatten bisimilla on jarama bandiraɓe sikki ala ndeɗo jonde hande ko jonde kadi mantinide e nder jonɗe kewɗe wadde mbiyeten ko en jetti jomiraɗo
joom baɗe baawɗe baɗowo ko wela waɗa nde wela waɗa ɗo wela taw waɗiri kono welira sen jooɗima e ngoɗo wuro teddungo ɓuri bonde e yimɓe fof ko jawɗo yejjidde walla mo ruttata teddungal so tawi jonde jooɗama ko ɓamtare leñol ngol haalete e nder ngoɗo wuro so haalama e so deƴƴama ma hakkillaji kewɗi dok e Ibrahima Malal Sarr nde tawno o gollinima leñol ngol golle tiɗɗe to o tawa e to tawaka o golli golle ɗe jetti heddiɓe ɓe Ibrahima Malal Sarr en Demba Sarr en woɓɓe ha ɓe jiyatimi ɗo hay somi wawani sowtude inɗe hoto mi wadde no woni hen mbaɗata ni ɓe mbiya kaari ɓe cowta ɓe jinno sowtude ɓe haɓe kaljita ɓe punta heddiɓe ɓe mbiya kala momi haalani ɗo ko kañum gadorimi a jarama Dialal Leñol jarama ceerno Hamidou Diawo mo ɓulon kaaƴe minen gardi ceerno Gañaɗo So mo ngaari Ali minen gardi e ceerno Oumar Balde mo Duɓɓiru ko minen gardi hade men nadde tan e wadde duwaw ceerno Oumar Balde min kawri laabi kewɗi amin calmodira calminali tedduɗi kono min komi neɗɗo jawɗo faytude goram mi teskaki ha min noddi ñalngu pinal wonno ko manditare haalirde Agnam ɓamde Pulago Agnam yoroyaɓe o ari hen hirde nde fusi min payo hodde min kawri e nder jofde laaɓe min padi jamma o wi mi jaman ceerno Katante ko laana ƴettata mbimi aha ko laana o deƴƴi jiimi yeeso ngo ne wayli wi yo Allah wurnam hami janga werla mi daña ko conmi ɗum soɗa yaha nokku mi jolnumami nawma Allah newni ɗum laatima wadde ɗum ko yettere gueno kala kone waɗe ene jogui belnari bandiraɓe ruttoraɓe e wuro he koɓe men heddi noon yimɓe peccoto tan ɓe mbaɗa ɗuma ɓe mbaɗa ɗum ga wadde ene moƴƴi seremɓe men ɓe walla sharifaɓe men ɓe cakkitani en duwawu yaaɓe ɓe nde gene yurmoto ɗum yaafo ɗumen heddiɓe ɓe gene sellina ɗumen sembina ɗumen ɓooya e golle batteɗe ɗe kadi ɗum waɗa wune min ndeɗo jonde mi yirata nde ñalngu pinal jiratmi ko nde jomiraɗo tedduɗo towɗo o addi ɓural totti Mouhammad mo jami kise goni o wi Mouhammad noddu koreji ma ɓadiɗi ɗi jewti ɗon ko adine woɗɓe keɓata ñalawmaji kewɗi dogi dartaki ha pinal fulɓe tengti e nder Fuuta reedu Bosoya ene wiye Sidi Mamadou Sarif omo yonti
ñallugol jaadowol hen ko yimɓe jimɗi ɗi ɗum wiyete leele woni wiyoɓe ɗum soora firti ko jimowo o ko jimowo o wiyete yimoɓe ɓe ko ɓen mbiyete soraw jimowo o wiyete jimowo goto woni sha'ir gol hokku ɗum inde o wi mi wingol sawgo woni gilli mo famani ma wi Abba Sharif nana yaha e pinnal pulagu rewɓe e worɓe ɗum ɗo mo famani paamɗo o noon anda ko ma jam waɗa nde jama juule kanko mamma Sidi Mamadou Sarif o wi ko min woni Sidi Mamadou Sarif Kodde Haydara naɓe mawɗo tuuba mo wona coolo cukkuɗo hoore mo hangaka ko min woni Kodde Haydara naɓe Sharif bange ɗum koko woodi ko hastan bange koko woɓɓe ɓe jiyata ko paamon noon min Sidi Mamadou Sarif Kodde Haydara naɓe nde welimi fof mi ñamat bayti o wino pamra toon ko min woni Sidi Mamadou Sarif Kodde Haydara naɓe ñalloɓe le Qur'ana so jamma jengi wala e leele on wonno ko cilot hade men wafoyde eɓe nani yimɓe ne mbiya jaalal leñol e katante leñol gardi e ɓesgu mumen kono noon mi wiyani wona noon de kono ene woodi ko wona noon mawɗo goto so yiiɗi yeddude neɗɗo o so haali ko amnotako e noppi makko o wi o kam mata guiƴu men ngala ɗo beero men mo bismiɗen hande e ngal ɗo ñallal ngam wallodira e leñol ngol fayidaji ɗi en calmini noon kala en ɗum noon ceerno Sall woda mo dokkuɗon tan sakkitan en duwaw garten konngudi dabɓi ko adi nde ceerno men ƴettata konngol ko kalami ɗum noon piɓen anniyaji enen kala jonde men nde ko jonde dewal guenon ko moƴƴo ko noon Allah ñawri wadde ko noon tan baɗirten inchallahu taala wona jurnotoɗo e haala he no feewi min ko liggotomi koye logement social gonmi ko groupe action logement il y a 6 mois min rokka direction ingénierie sociale to Barantan mbiɗi rokka également ko ɓe mbiyata le traitement des déchets alimentaires à l'échelle de la France dans le groupe action logement kala ko neɗɗo wawi weddade mbalit ko fate mbalit ko iwe ñamde so pat so wasin tor so légumaji ko weddete ko foof on beele ha min noto loi européen union européenne o biɗo hankkadi il faut gaz yaltine ko way noon il faut engrais yaltine